jonnaɗo poste ka gouvernement o no wiide ko ɗo ngol ñamata ko ɗum waɗi acci goɗɗo aɗo wonde ministre jo daramo o laamo en lagine ɗo lebbi jeego fotton yiyamo o yii ɓe laamiɓe ɗo ɓe fuɗɗanike en ɗo goɗɗum toriki allah allah ta ɗum taƴodir ha dargal daro landagol kala laaminoɗo ko heɓuɗa kon kon to iwi ko wiyete kon audit puisque c'est grave goɗɗo mo ala suudu hay banankoro on laamo tun o sooda suudu suisse goɗɗo mo ala suudu bulliwel o laamo lebbi ɗiɗi o sooda suudu canada on to ɗi yiwi salaire on calculé siko yo soodu ndu suudu ɗon o golla e duuɓi nogay so heɓa coggu mayru joni noon ko balɗe nogay o golli o soodinu leydi ndin ko saadani hino yeeyede lagine noyo bananaji waɗaɗi ho. Assalamu aleykum jama julɓe wonɓe sifude Fodé Aimaz Diallo kala ko wondirɗon lan sivirde on nani yewtere Usta Abdallah mum mbiyande mi anda so tawi jama on faami yewtere maɓɓe nen ɓe wii no wawi wonde ɗo goɗɗo hara mo lanni janngude haray ko walotoɗon ko karan o yoɓirta o heɓa poste ko gouvernement 20 jours pet nana o soodi suudu Suisse 20 jours pet nana o soodi suudu France ma ɗum États-Unis ko gonga maɓɓe le ka hara maɗum hara o darni village ka makko laggine ɗo Conakry maɗum Mamou maɗum Kindia maɗum Dinguiraye maɗum c'est à dire partout e nder laggine ko jeyira o no wadde ka ala wadde no wadde joni noon ko enen duwa immagol ndara anda ɗum ɗo ko bienji letta bienji guine wona waɗirede ɗum ɗo usage ɓeɗo ko kumbaluɓe on no yiɗi ɗo ni so ayi no ɓe darori no ɓe tiɗiri no ɓe na wuloɓe ni de ɓe na wuloɓe ni wolugol gonga wona wulo karamo koɓe doctoraɓe buyi no wondi e sifa ɓeɗo ɓe faala wolugol ɓe wolale tungo woni billahi ɓe wolale tu woni immoɗe sutene mawɓe men ɓe goy mawɓe men se suteniɓe billahi ɓe wolale goto yawtako koye ɗon mawɓe men wonde yaltati wiye inne mawɓe men ɓe ɓe ala en wallitade ɓe ala wolde gonga c'est vrai on nani yewtere maɓɓe nen ka ɓenni sukaɓe no wiide ɗum et pourtant c'est vrai sukaɓe no wiide ɗum kono sukaɓe ko kamɓe kadi duwaɓe jonde teddungal mais ko maɓɓe hollata teddungal par ce que ɓe wii kamɓe déjà ka yewtereji maɓɓe buy e nana ɓe wiya ɓe wolay fi politique déjà ɓe suusi ɓe wulata wolugo gonga goɗɗo o nani ɓe waɗa ɗon issaji buy ɓe waɗa yewtereji maɓɓe ɗin ko feɗɗata tan nelaɗo e tan piiji tawata laamuji seydna Oumar en Aboubacry en sifa ɗum en fof o nana Oustaz Abdallah koye mo waɗa kutubaji mum na kamɓe tun e doctoraɓe men buy ustasiɓe men ɓe fof ɓe waɗay kutubaji ko yowdiri kon ɗo e issaji nelaɗo ko feƴƴi affaire laamuji mais jamais ɓe wolata fi politique jamais de la vie ɓe wolata ko hatta ɓe wola par ce que ɓe huuli haray nangede ma haray ɓe huuli anda noon ɓe jannguɓe men ɓe doctoraɓe men jannguɓe ɓe on no yiɗi ɗo ma Usta Abdallah mum boya kumbaluɓe sifa ɓe ɗon miɗen tori on miɗen jeeji on wona yo yewtu lurle hakkunde dinaji ɗin to ɗum ko depuis tan neeɓi lurlal no woodi hakkunde dina kam woɓɓe gon to ko siya woɓɓe gon to ko rafide woɓɓe gon to ko tijjani woɓɓe gon to ko sunna ɗum non c'est vrai mais hande ko fewdiɗen ɗo ko onon kadi fewtata laamuji ɗi yewtaɓe gonga par ce que so yewtiɓe gonga wallahi no torori ɗo ni Allah wini on toriki Allah yo ɗum ɗo conti en tant que régime feƴƴuɗo kala wonɓe ɓen e on régime feƴƴuɗo ɗon kamɓe kadi régime keso arɗo yo nannguɓe fof maɓe ñaawaɓe ɗi cuuɗi maɓɓe ɗi ɓe soodi exil yo ɓe aruɓe woola fiiɗi noon kamɓe kadi c'est vrai yo ɗum ɗum conti o régime mamadiɗo ɗo par ce que ɓe nangi kasori fi 4 milliards ɓe manjasiri ɓe no ko 78 milliards mais ɓay on no nawni ɓe ƴettimo ɓe naɓi mo ñawdugol darede hakkille maɓɓe ɓe feeti ɓuuri en ɓe naɓi ɓen noon ñawdugol manjasiri ɓe hoore 78 milliards franguine fof ɓe naɓi on noon ñawdugol est ce que on faami ɓay ɓe ñawdimo ko otal kadi ɓe naɓi mo ko yewtere ɓe naɓi mo kasorimo 4 milliards ɓe ƴetti o noon ɓe naɓi maison centrale e yi Mohamed Traoré jo ko oya harana o ɓe woni haalde ɗo ko Mohamed Ouattara kam pardon parce que min no on naha e guinéje noon on no doguno 267 millions francs ni ha hande on non wolaka fi muɗum ɗen nande détournement ji ɗi tonji ƴettanori lagine ɗin no fof meɗiɗen suti ko bien jiletane a yeeɗo goɗɗo o jangga ɗo ha wolanna o ƴette ko gouvernement ɗo 20 jours minima hara o soodi suudu Suisse ma ɗum o soodi suudu Canada ma o soodi suudu États-Unis ma o soodi suudu France ɗum noon no heewi ka gouvernement o sae ɗo moɓuɗo wo moɓuɗo moɓani hoore mum laamiɗo o laamanike hoore mum na noon ko guine wonno laamade immoɗe daronoɗo ɓe yaltinanoon ɓe ƴetta 20 millions ɓe naɓa ko quartier ji ma ɗum ko ɗumana ko aksi ɓen no ina men faami yiya sukaɓe feetuɓe no yalta ɗo waɗa vidéo ji inna mene meɗe wonani mamadi mene meɗe wonani mama holto wonan ɗon mamadi dakkali fus on anda ko hoore moɗon ko beppe on ko hoore mum par ce que siɗon anno goɗɗum o immatano ko suti e noon dictateur ji wono mamadi ɗum mbuya ka kono
be ala famri non ko niveau vive général be la nigir repeda déjà parce que on référendum communauté internationale no waɗani ɓe pression molanaɗo ni o yiɓe ala mbuuɗi on yillawi ko ɓe wonno kon programme de faux stoppama fof muɗum mbuuɗi ala e banque on goɗɗo wallina 1 milliard nder banque centrale o yaha yaltingol ɓe namara droit yaltingo ɓuuri 5 millions ko par ce que mbuuɗi ala to o nani premier ministre on ko wi ko kanko ɓe gara tout possible ɓe addira mbuuɗi ka nder banque ko par ce que ɓe ala mbuuɗi ko ɓe yano ɓe exployata jawdi leydi no gasa ɓen ñanno gollude ni simandu o ganda no gasa ko jawle simandu wonno ñamude ɗo ara ɓe ɓorni ɗiɗo lekkeji simandu 2040 o yiyata hay paykoy fof no ñowana coñci simandu 2040 yimɓe yawɓe tawti mamadi ɗum ɓe fof no watti do lekkeji simandu 2040 yewte gonga so yewti gonga ɗum jama o soutena c'est vrai Oustaz Abdallah ko gonga yewti ɗo mais ka gonga maɓɓe kaɓe yewti ɗo ɓe duwa kamɓe kadi yewtugol arana kamɓe tungoy yimɓe buymo ko baɓe wawɓe maɓɓe si darike hande sa yiɓe no yawade ɓe tippude meɗe ɓe tippude ɓiɓɓe maɓɓe ɓe nanga Aliou Ba no nanga fonike men gen pe fuu no nanga jam wala ñalla ko tawde mawɓe men ɓe yimmaɓe ɓe yimmanike waɗani o kafara de oto billahi moto o yimmoto few o yaha kadi few fi makko lutta kadi mais jama on empêche dadis ɓe ara ɓe soutenaɗo dadis karena guinejo mamadi fus ɓara dadis kadi fus o ɓurama dadis ña fewno de warno kanko waɗanno laggine forage yi bo o waɗno ko aji Conakry mais mamadi ɗo ko wari ɗo ko biyenji l'état woni ƴettiɗo waɗa laawi projet ji ɗi Alpha Condé signuno ko ɗin wono ƴettude ɗo landintino jamanowal si tan Alpha Condé sina ko waɗano kon coup d'état gol lawol biskirima dinguira 75 100 kilométre wonano haalede kon kamɓe ɓe ara ɓe kuppa ɗum no ɓeera 75 kilo hande jon gollon gollanoma lanni deuxièmement koko wonno hiide ɗo ko ɗi échangeur bambe to ko 3 échangeur wonano immidene de wotere ko causa ɗo hondo bambi to mi anda kadi to honto mi anda siko dapo edde yarugo transition ko 3 échangeur duwano yimmoɗa ko jamma no yimma tum no feeta non o gollila on to gollila yiya mbutiyaji feɓɗiɗin ɗo kamɓe ɓe ara ɓe pottina ɓen ɗum fof ɓe yaha juuloy ko waɗugol mamaya amugol kankam jamma no sutiɗi no guineɓe ɓe no tappi ko hoore ko beppe on ko hoore immoɗe wolon ko duwa kon mbeɗe weltani Oustaz Abdallah Mumbuya moƴƴa vidéo maɓɓe ɓe andan vidéo maɓɓe o waɗi viral minenne heɓe waɗani toon nena binta laali vidéo mi aroya on sujet après par ce que ɓe yewtiɓe yoɓe aru ɓe tuuba ɓe fuɗɗito ɓe acca ɗum ɗo ɓe fuɗɗi o goɗɗungo gurdalngo mais ɓayiɗi ɓe inni kamɓe ɓe jabata Oustaz Abdallah Mumbuya mi andi ɓe yumbiraɓe no ɓe famani par ce que ɓe yaltuno sahiji ɓe inni Aliou Ba ɓe anda Aliou Ba ko hombo kamɓe ko Mamadi waɗani ɓe c'est vrai Mamadi waɗani ɓe min mi ala contre nena binta laali mi ala contre maɓɓe fes mi ala hajjede ko ɓe waɗata kono noon mbeɗe weltani Oustaz Abdallah Mumbuya Allah kuɓe duuɓe cella wawɓe wa maɓɓe ɓe fof no toon faalaɓe wolde par ce que mi yewtiɗi e docteur ɓe ko andaɓe kamen to ɓe duwani yalaji sellu ɓe duwani opposition fof ɓe duwani guinéen ɓe inni Allah nawra e yesso surtout mene wonɓe ɓe dartanade leydi men ndi à très bientôt fodi a image yallah